eyyi namdal men gongal kadi mboɗo yiiɗi andude holko fedde fulɓe Italie waɗi tan ha settini. fedde fulɓe ko golli ene heewi saabu ko ɓuuti hollini eyyi en mbaɗi woyndu to dongol Dumbuya la Guinée, en nawi ambulance to wuuro wiyetego Tougue la Guinée, en nawi ambulance to Dimat Jeeri, en mbaɗi kadi woyndu to Sénégal to Keelol, en mbaɗi kadi woyndu to Mauritanie wuuro wiyetego kadi Ngappuru. Nde pusu kadi yani to banggue Sénégal état Ablaye Wadda kadi hawri seeɗa meɗen hayde ko yimɓe meɗen kadi tampi en guitti kadi ballal men ɗo dole men tollino on ɗon saaha en neldi toon. eyyi nde banggue Kolda nde ɓe dañi kadi caɗele kadi yimɓe neldi toon kadi ballal mumen. Teskere naɓe en neldi toon ballal meɗen saaga nde ɓe cohli wallede to banggue wadde forage. Donc fedde fulɓe ko golli ko ene heewi. To banggue defte en muuli e deftere Kolda naɓe to banggue kullon e ndiwri e liɗɗi. nden ɗon deftere ko deftere wonde fayidinde enen fedde fulɓe ko enen multide en mbaɗi hen ma won 6 000 €. Donc ɗum ɗon ko ballal. ɗo e Italie e saaha Covid nde waɗi nde fedde fulɓe yaltini plus de 20 000 € fawi e tabal pour yimɓe wonɓe ɗo henna ɓe gandanɗa hoore maɗa golle mumen jarani noon nde wonno on saaga yimɓeɓe ko dambiɓe jahani kala mo gollano mo gandanoɗo kam woodi ko heeɓi hen. eyyi ɗum ɗon ko ballal ngal fedde fulɓe waɗi. Taw noon jiida e so neɗɗo woni ɗo ene jogui caɗele to banggue kayitaji taw noon wona ko loi leydi ndi haɗi ɗum fedde fulɓe ene daro hen so tawi jomum ala no yoltiri hujje muɗum fedde fulɓe ene daro hen ha hujje muɗum kadi yolto. ɗo neɗɗo woni fof ko ɗo wuuraɗo ko ɗon mayete so ɗum ɗon kadi keeɓi oto ɗum wat law kala gonɗo tergal e on ɗon sanga so ɗum ɗon jooli fedde fulɓe waɗata feere ɗe foof hay toppitade fof no yarete famille muɗum watta hen haydara ha yettoyo. So yettoyima ma fedde fulɓe kadi ittu enveloppe mo 500 €. 500 € sa hisi ɗum e CFA ma won 325 000 francs e wallite ɓesgu muɗum. e ɗum ɗon kadi ko yettude Allah. So tawi ne jogui ɗo kadi ɓesgu e ko wayno joom suudu ni ene taƴane billet muɗum jahol e gartol yaaha duwaw, walla so joom galle o en taƴane billet jahol e gartol yaaha duwaw. sen ɗacci ɗo sukaɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko less duuɓi 16 ɓen ɗon kadi ene taƴane billet jumen gam jaaha jeeya jinnaɓe wonɓe toɓe ɗum ɗon ha yetto sukaɓe tan ko ɗon ha. eyyi donc ko hunde tan e golle ɗe gandanɗa hoore maɗa fedde fulɓe yuɓɓini ɗum. Mamadou Samba Diop eɗen ganduno Murtuɗo Diop yo Allah yurmomo yaafomo ko jaalal kadi leñol neɗɗo kadi jinnoɗo leñol ngol e darinoɗo kadi ne feewi ko gendiyanke mawɗo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum. Ndo ari ɗo hen e leydi nde on sanga omo jogui probléme nande noppi ɗi beelani no feewi e fedde fulɓe rendini ɗo ko ɓuuri fodde wonde 18 000 € pawɗo rendini ɗum dañanimo appareil ñande o sengana appareil o waɗi essayé o watti nande ko yimɓe fof kalata ko omo jabto ñande hen yimɓeɓe ne teski ha o wi Mamadou Samba Diop jibinama lawol gongol. eyyi ɗum ɗon ko teski omo gandanɗa hoore maɗa e hunde windide waɗande documenté nde gandanɗa hoore maɗa koye golle fedde fulɓe jeeya. jiida e nalankoɓe ɓe gadduɗen ɗo ɓe gaddi ɗo henna ko wayno Yorodoro Diallo en ɓe gaddi ɗo Bam Mal en ɓe gaddi ɗo Saydou Kane en yurmede Allah e Saydou Kane en gaddi ɗo hen Abou Djouba en gaddi ɗo Demba Ndiaye Ndilane en gaddi ɗo hen Abou Djouba e cakkriɗen addude ɗo henna ko advisaire. donc ɓeɗo fof wona e leydi hen gonno mais ko fedde fulɓe waɗata fereji mum adda gam ɓamtude kadi pinal ngal adda gam ɓamtude kadi rendo meɗen. ɗum ɗo ko hunde e gueɗe fedde fulɓe kanƴe foof sen goni ɗo eɗen lima wona joni gaynanmi ko hunde tan cuɓimi hen.